Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrika, Weltaare TV, takkusaana yoni to Dabbe, to Dabbaana, to Feeralla, to Winndinga, to Ñaabina, to Njaawaldi, to Gurela Cooga, to Tampidaro, to Hijaaja, to Purguduna, to Ateena, to Lewe, ko on takkusaan jula, haa to galle Ceerno Abou Diaba Sow to Beylel Gawdi, ko on takkusaan jula, haa to galle Ceerno Kodda, to Mbaañe, ko taari ɗum kala ene jeyaa e ngardiindi kabaruuji men to leydi Mauritanie. Gendarmerie nationale, halfinaaɓe ndeenka e kisal wuro Nouakchott, ɓe kolliri tigi wonde ɓe njiiti fedde dartannooɓe kay waɗde weccetaaji haalis, tawi ko haalisaaji devise. Ɓe tawraama noon haalis keewɗo, taw ko haalis moƴƴaani, woni faux billetji, gila e euro, dollar haa e franc CFA kala. To leydi Sénégal, Ousmane Sonko yehiino kihiiɗe hanki o, to yehi ñalawma hanki o, to kaso mo Rebeuss, tawi nawnoomo toon ko salminoyde biyeteeɗo Azoura Fall, ƴettinooɗo e vidéo mo kay, bannooɗo vidéo, ene ƴetto en Macky Sall e yoga e mawɓe APR. Azoura Fall noon, to ñalawma hannde o dariima, arino haa to tribunal, o heɓi ko wiyetee liberté provisoire. To leydi Mali, Ousseynou, biyeteeɗo Ousseynou Ami Guindo, hooreejo COSEM, hooreejo catal fedde, hooreejo yo lannda wiyetee ka CODEM, o holliri mette makko no feewi ko faati e nanngugol Alassane Abba, kañum woni koolaaɗo kuuɓal lannda ka to leydi Gambie. Justice mo leydi Gambie holliri tigi wonde maayde hono biyetenooɗo général Bara Koli, maayde nde kay ko naturel, woni tigi ko balɗe makko gasi tan o maayi, wona omo torla, wona omo wara. To leydi Côte d'Ivoire, suɓaama yo ardo lannda ɓurka naywude kay to bannge lanndaaji dawrugol, wiyetee ka lannda PDCI. Ɗum noon ko kayo biyeteeɗo Tijani Thiam. Ɗum caggal kay balɗe ɗiɗi nde o démissionno e ngardiigu ka lannda, suɓtaama kadi oɗo sahaa yo ardo lannda ka kedde Afrika. Ma en njaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj, kabaruuji men njoolam jaɓeeri. Ma en njaha haa to leydi Palestine, to leydi Turquie, to leydi France. Bisimilla mon e keɗki, hotondire, hotondirte jooni jooni, piren pacciren. Aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri fettude aadi. Ceerno Amadou Tidiane Diallo, gorko mo Melga wuro Jinneeji, wi ko firtata aadi mo aadondiri e jaaynde weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, Weltaare TV. Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe, ko safriyanke safruuji fina tawa, jaadinɗo ɓalawal e danwal kala. Gorko mo Melga wuro Jinneeji, omo safra rafiiji keewɗi ɗi njiidaa ciirol, koyɗe muusooje, ɓalli ɓuutooji, koyɗe ɓuutooje, koyɗe gulooje kala. Gorko mo Melga wuro Jinneeji ene yaarani ɓeen wonduɓe e prostate. Hay sinno prostate ma koko ɓunno haa alaa ko heddi no opéré, so tawi on jokkondiri e nder balɗe tati, mbiya alhamdulillah. Gorko mo Melga wuro Jinneeji ene yaarani ɓeen wonduɓe estomac. Estomac no fotiri kala, so tawi a jokkondiri e makko balɗe tati, mbatta ñaamde e yarde kala ko kaajeɗa. Ceerno Amadou Tidiane Diallo, gorko mo Melga wuro Jinneeji, ene anndina denndaangal client en makko. Caggal nde o yaano to Daka Madina Gounass, omo addi leɗɗe kese pula, tawi kadi ko leɗɗe jaaduɗe e jamaanu. Leɗɗe ɗe noon, e oɗo sahaa jooni omo tawe to Dakar. To Dakar, to base makko, edde miñi ko biyeteeɗo Abdoulaye Diallo, numéro mum 77 714 94 15. Ceerno Amadou Tidiane Diallo, gorko mo Melga wuro Jinneeji, so a yiɗi jokkodirde e makko, numéro makko leydi Mauritanie, mbatta ko 00 222 46 94 21 96. So tawi ko bannge WhatsApp njiɗɗa jokkodirde e makko, ko numéro makko leydi France, mbatta ko 00 336 04 04 66 27. Gorko mo Melga wuro Jinneeji ngam hoybitande lappol polol Daande Maayo ɓe Mauritanie e Sénégal, mo jogii base makko to Rosso Mauritanie haa to Dagana kala. Ene tawi ɗon miñi ko walla ɓii neene makko, sehil makko, ene wiyee Ceerno Amadou Dia, gorko mo Leeraaɓe. Gorko mo Leeraaɓe, numéro mum téléphone ko 77 537 79 28. Ceerno Amadou Tidiane Diallo andi dendagal client e mum ɓoyata watta e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie. Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jawranɗo ɓen won usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala. E on fannu mo jogui leɗɗe wiyete ko meɗi Moosa, omo jogui leɗɗe kadi wiyete ko yeddi ƴeewa. Gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu, ko malaɗo wune, mbadden dando faade ceerno Amadou Tidiane Diallo. Feere fendi fedande onon taweteɓe e diaspora caɗele mon gasi ha laaɓi ha wi ceer. Gayni caɗele mon ko diaspora solution ari e dow mon ngam wallude mon haajuji moɗon kala ha mbawa humtade. An taweteɗo caggal leydi Sénégal, jiɗɗa arde koye nder leydi ndi, so tawi a jokkodiri e diaspora solution ma haaju ma humto joni joni. So tawi jiɗɗa ko addoyede toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne, walla ni jiɗɗa ko nawede toon, walla jiɗɗa ko ɗoftede gila e nokkuji pewneteɗi kayitaji, hay ƴeewoyde leyɗele terrain ŋaji, walla jeere e nokkuji ɗi kala. Kala hen ko jiɗɗa wonande diaspora solution ene fiɓi ɗoftudema ha mbiya alhamdulillah. Diaspora solution ene walluma ha darna entreprise maɗa an jiɗɗo gollade e nder leydi ndi Sénégal. Diaspora solution ari tan ko newnande mon onon taweteɓe caggal leydi ha mbawon dejje jami kisal e hoolare e nder ngendi ndi leydi Sénégal. Diaspora solution sa yiɗi jokkodirde e maɓɓe noon mbatta ko 0022177-221-47-51. Diaspora solution en jogui site uji mum nana windi ɗon. So tawi on jii ma on mbaw humtodirde haaju mon e diaspora solution. Fulɓe mbi feere fendi fedande diaspora solution addani mon peeje moƴƴe, jokkodire hen kumtan haajuji mon. An jambitowo ɓandu musoru, ɓandu wuloru, ɓandu jaaɗoru, koyɗe musoje, koppi musoji, keceji museje, jogiiɗo AVC, jogii karƴaga, neɗɗo tuƴiiɗo, donkuɗo yaade jama e juma, ni jokkoyde enɗam, ni yaade haajuji mum goɗɗi kala, ngam musalla e jogiiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala, jokkondire Gorel Té joni joni, mbiya alhamdulillah. Gorel Té, hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal, ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗi ɓe jambitanno oɗo saha, kamɓe kala ɓe jiitima hen koye maɓɓe no feewi. Gorel Té ko haako moƴƴo, iwru ko to Corée du Nord, ala rewam, ala effet, a wulnat tan ndiyam ma ha wula, guitta ko jamireɗa, mbaɗa hen, aɗa yara, aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. Gorel Té, sa yiɗi heɓde hen ko laaɓi, jahata koto site maɓɓe internet a, mbaɗa www.gorelte.com, janngana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi Gorel Té safrata kala. Sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe Gorel Té, so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo, ene tawi nder leydi Sénégal, jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbas, mbatta ko 78-435-27-28. So tawi noon gonɗa koto Bargny e ko taari ɗum kala, jokkodirta koye Coumba Ka, 77-612-85-28. So tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala, jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne, Agne. On noon mbatta ko 77-123-22-97. So tawi noon gonɗa koto Guédiawaye, jokkodirta koye Amadou Abbas Ka, mbatta ko 70-606-33-43. So tawi noon gonɗa koto Keur Massar, jokkodirta koye Mamoudou Ngayda, 77-542-50-84. So tawi noon gonɗa koto leydi France, jokkodirta koye Harouna Ngayda, 06-50-99-64-43. Musidɓe tedduɓe, Gorel Té ko safara ɓolo tan, ala rewam, ala effet, a yarat, aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. Mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñooke, ñookiɗe e nder ɗaɗi men, kadi men dañde jama. Kettode kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe, eɗen gone alkamisa 15 lewru duujal, hitaande 2025. Habaruuji mon e ɗemngal Pulaar e sawte he ko musidɗo mon, seydi mon Ghali Abouba to karallagal, haa mbaawon yiide en to bannge nate e ɓosooje, ko miñi men, sehil men Saydou Abouba, ko adii jaaynde men noon, ko adii habaruuji men e ɗemngal Pulaar, jaaynde men, jaaynde weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa, eɗen pecca sunaare e musidɗo men, correspondant men, hono Alassane Oumar Mbodj, gondidiiɗo men, ballidiiɗo men, Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj noon, ndudanta ɗon mo ko caggal kay ustaare joom suudu banduma gorko, joom suudu kay bandum gorko cuddiiɗo makko, biyetenooɗo Raky Sarr. Raky Sarr noon ko jamma hanki o yalti aduna, o wira ya noon ko ñalawma hannde o wira toon to Sori Male. Eɗen pecca sunaare noon e denndaangal Sori Bale naaɓe kala, haa teeŋti Adama Jibril Adama Gueye. Jibril Adama Gueye noon ko kañum woni joom galle on duttiiɗo. Eɗen mbiya tan nde Allah yurmotoomo, yaafoomo, haarnamo aljanna. En nduwniima kadi bani men debbo, hono joom suudu Alassane Oumar Mbodj, biyeteeɗo Sokhna Hawa Gueye. Haa jooni, habaruuji men ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie puɗɗortoɗen. To leydi Mauritanie, añal ñalawma hannde walla kikiiɗe hannde udditaama, tawi ko pont échangeur tawateeɗo toon to Carrefour Madrid e nder Nouakchott, laamorgo leydi Mauritanie. Ma en ngarti on kabaaru noon ñalawma janngo, tawi koko ɓuri yaajde. Haa jooni ko leydi Mauritanie keɗoɗen e nder jonnde jaagorɗe jooɗinoonde alarba hanki o, 15 lewru duujal, hitaande 2025. Nomination ŋaaji keewɗi mbaɗaama heen. E nder ɗi nomination ŋaaji keewɗi noon to catal Tazour, biyeteeɗo Moukhtar Wula Henda, o nomaama, o suɓaama, o nomaama koolaaɗo kuuɓal, woni secrétaire général catal ngal. Ko kanko wonno secrétaire général to ministère de l'hydraulique. So tawi ko to ministère de l'intérieur, biyeteeɗo Abderrazak Bokar Diaka, on ne suɓaama, nomaama e oɗo sahaa jooni directeur administratif et financier. So tawi ko toon to port autonome mo Nouadhibou, suɓaa toon kay waɗa directeur général keso ko biyeteeɗo Ahmed Sidi Ahmed Dieng. So tawi ko port mo Tanit, toon ne kadi heɓi hooreejo keyɗi tigi, directeur général keso suɓaa toon noon ardina port Tanit o, oɗo sahaa jooni. Ko biyeteeɗo Aliyina Wula Matalla. So tawi ko Société Nationale de Distribution des Poissons woni o waɗa suɓaa toon directrice générale adjoint ko biyeteeɗo Khadijatou Elemina. Haa jooni ko leydi Mauritanie keddoɗen, Gendarmerie Nationale tawateeɓe to Nouakchott Ouest, ɓe kolliri tigi wonde ɓe teɓiima alarba hanki o, 14 lewru duujal, hitaande 2025, fedde tawi ko saaseyeeɓe dartonnooɓe kay weccitaade haalisaaji, tawi haalisaaji ko ɓuri heewde e ɗiin haalisaaji ɓe njogii devise, ko haalisaaji kay tawi ko faux billetji, ko wayno dollar, franc, ko wayno dollar, ko wayno euro, e ko wayno franc CFA kala, ɓe tawra noon ko faux billetji keewɗi no feewi. Ko ɓe fedde nde noon, ko ɓe sagataaɓe jeenayo ko fuɗɗi nanngeede, kamɓe jeenayo kala ɓe nawaama yeeso autorité judiciaire, ɓe tawtoraama kay haalisaaji mbiɗen keewɗi, tawi ko ɗi moƴƴaani, woni ko wiyetee faux billetji, tawi ko euro, dollar, wondude e franc CFA. Ko leydi Mauritanie haa jooni keddoɗen parquet mo wilayaade Nouakchott, bannge hirnaange holliri alarba hanki o, wonde alarba hanki o, 14 lewru duujal, wonde ɓe pawi kay, ɓe mbaɗi saisie quantité mawɗo no feewi, tawi ko poɗɗe ɗaaynooje, ɓe teeɓiima noon, ko ɓe teeɓi ko, ko 1940, ko million e 940 ujunere ne fawi 400 comprimé, woni foɗɗere, tawi ko poɗɗe ɗaaynooje, wondude kay e flocon aji, wondude e flocon aji e butelaaji keewɗi, e tawi kadi e debbo ɓe, wonde kay ɓe tawi ɗum koye nder dépôt ji, tawi ko dépôt ji suuɗayru, woni dépôt ji moftaaɗi e nder yoga e nokkuuji. Ene tawe heen kadi poɗɗe, ene tawe heen mbiɗen poɗɗe, tawi ko poɗɗe caggal poɗɗe ɗaaynooje heen, tawi heen kadi poɗɗe, tawi kadi ko ɗe ngannduɗaa kadi ummi, woni ko wiyetee faux médicament. Ene tawi heen kadi poɗɗe walla médicament ji, tawi ko ɗi happu mumen gasi, woni ko wiyetee périmé. E nder ɓeen noon teeɓaaɓe 29 kay, 29 neɗɗo dartonooɓe kay ɗee ɗoon golle, mbaawi tigi dartonooɓe yeeyde kay ɗii ɗoon médicament ji nana coka kay e mbaadi détention provisoire. Haa jooni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande ñaawoore Mohamed Wul Abdel Aziz. Aziz ñani ha laaɓi alarba hanki o 14 lewru duujal hitande 2025, o taƴanama noon duuɓi 15 omo lelo e nder kaso, tawi kadi ko prison ferme ko jikkintoɓe makko noon kolliri hen mette mumen no fewi e nde ɗo ñawore, no yaari ni ɓe kolliri tigui ñawore nde haydara hen kay ala to ɓe ɓaggi o holliri kay ko ñawa ko e ko taƴana ko haydara ala to waji ala kay to ɓen ɓaggi so wona kay e dow, ko wiyete fausse base hay juridique, goto ala to ɓe ɓaari ko konngudi ko jikkintoɓe makko ɓe kolliri noon wonde ko jugement injustice agressif ɗum tigi woni ko client maɓɓe waɗa ɓe kolliri noon wonde kay maɓe darano doole maɓɓe ponno kay ɓe jetto kala to ɓe poti yettade kay ɓe kadi ne jarni ɓe hen hunde foof kay ha droit walla tigi ha ko ɓe wawde kay dandude, constitution, leydi ndi ha no hannirta ni. Ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen dadiɓe halfinaɓe nden kay kisal Nouadhibou e kottari ɗum, ɓe kolliri tigi wonde ɓe dartinino oto goto, chauffeur oto noon sali dartade, yaɓɓi vitesse kay yiiɗi nadde soyde ko ɗon tigi ɓe cokke mum, kure e condi, ɓe teri oto o noon haɓe mbawi kay heɓtade oto ko ɗon, chauffeur o noon dañi kañum fartaŋe, furtade dogi yimɓe sagataɓe tato noon wonnoɓe e nder oto ɓe mbawi fawde e mumen juuɗe, vidéo noon sarima no fewi e nder réseaux sociaux ji ko fati kay e oɗon werla, tawi ko teɓa toon, to Nouadhibou. Ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen, ko le Conseil supérieur de fatwa et les doléances. Ɓe mbaɗi alarba hanki o fatwa keso ko fati kay e ko fati kay hadde, jeygol e ñamde kay ko wiyete conteneur uji poulet woni conteneur uji tawi ko baɗɗe guertoɗe congelé ummoriɗe kay toon to leydi Chine, guertoɗe noon naati e nder leydi Mauritanie, ɗi naati e nder leydi Mauritanie e tigi e carton ngaji, ɗi windaka hen kay holto leydi ɗi ummi e holno kadi, ala hen kadi date nde ɗi pewna ala hen kadi date nde ɗi mbaɗata périmé woni tigi nde ɗi cuytata hewɓe noon a kolliri tigi wonde ɗi ummiri koto leydi Chine, fatwa o noon ko numéro tonggode mum ko 747, mima ne waɗi kadi 026, bar 025, wiide kay wonde kala tebbuji, gadda kala ko wiide kay wonde kala tebbuji, gaddateɗi e nder leydi Mauritanie ya taw ummori koye nder leyɗe, julɓe walla tawi koye leyɗe wiyeteɓe les gens de livre woni ko wiyete ahlul kitab en, kala noon kirse, tawa kala noon kirse tawi wona julɓe kay kirsi ɗum walla taw wiyeteɓe ahlul kitab en woni les gens de livre so tawi wona kañumen kirsi ɗum, ɗin tebbuji noon daganaki wonande kay leyɗele, julɓe ɓe kolliri noon. Conseil o noon holliri tigi, o conseil o noon holliri wonde Chine jeeyaka tigi e yimɓe wiyeteɓe les gens de livre woni tigi ahlul kitab chinois en jeeyaka hen wadde tebbuji ummoriɗi toon, ummoriɗi toon sharia, yamirani kay yo julɓe ñam ɗum so wona kay tawi kay yimɓe keeɓi haqiqa, wonde kay kirse ɗen ina ndewi lawol tawi kadi ko, ne keewi lawol hono islam yamiri ni tawi ko julɗo hirsi ɗum walla tawi ko ɓen goto wiyeteɓe les gens de livre tawi kañumen mbaɗi ɗin kirse. Ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen sommet mondial woni sommet windere, de la police yuɓɓinama alarba hanki o 14 lewru duujal toon to Dubai. To Émirat Arabes Unis, leydi Mauritanie noon wawi tawtorede on sommet tawi kadi yahaniɓe toon ko directeur général de la sécurité, de la Mauritanie hono biteɗo général de corps Mohamed Cheikh Mohamed Lamine omo yaade sete timmuɗo no fewi kanko directeur général de sécurité noon e sete makko kay ɓe mbaɗi visité, pavillon ngaji kewɗi taw ko pavillon ngaji d' exposition, sur la technologie policière, ɓe kettima toon noon ɓe keeɓi toon noon famamuya kewɗo no fewi kay, ko fati kay e kesam kesmagu technologie tawi ko fati sécurité, ɗum noon, waɗaniɓe gartama mawka no fewi. Ha joni habaruji men, ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen. To leydi Sénégal, Assane Gueye ɓurɗo lollide Azourou Fall tawetenoɗo kay e nder kaso caggal kay nde wanno vidéo makko e nder vidéo hen nomo ƴetto Macky Sall ƴettoje Moussa no fewi kañum kay e yoga e jagorɗe muɗum ko wayno kay, ministre Mame Mbaye. Alarba hanki o noon 14 lewru duujal hitande 2025 teskama noon Ousmane Sonko hoorejo kay jagorɗe, leydi Mali o huɓɓi oto makko kay o wawi yetta toon to kaso mo Rufisque tawi nawimo toon ko salminoyde on biteɗo Azoura Fall. Azoura Fall noon siftinde on noon wonde Azoura Fall koye militant ji, tawi kadi koye militant ji ɓurɓe nanngande kay landa Pastef ka junngo ko heen o jeeya. Ko alkamisa hannde o noon o dari yeeso ñaawoore to tribunal de grande instance de Dakar. Kanko Azoura noon caggal nde o dari o heɓi tigi ko wiyetee liberté provisoire. E oɗo sahaa jooni omono foofa kena lakkitaare e nder galle makko. Haa jooni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Daara Jolof. Daara Jolof noon tawe e nder département mo Linguère. Ko Allah faabi toon noon joom boutique gooto biyeteeɗo BN, jaro e duuɓi 40, ko sagataaɓe jogitiiɓe noon njani e makko alarba hanki o, 14 lewru mee hitaande 2025. Ɓe njiɗno noon ko ittude fittaandu makko, o tawa noon komo hakkunde wuurɓe e maayɓe. Omo wona tigi e nder galle gooto gonɗo e chantier, woni galle gonɗo e maheede mo gasaani. Omo lumbo e ƴiiƴam makko, o tawa noon ko goddol ngol tigi ene fuɗɗi seekeede, famminde tigi wonde kay ɓeen njiɗno ko hirtude mo. Caggal noon ko gulaali makko keewi no feewi noon, ko wulaango makko noon hoddiiɓe mbaawi nottitaade e ngoona wulaango. Wat boni ɓe ko ɗoon tigi puppiti dogdude njegi gendarmerie noon, gendarmerie mo Jolof noon waawi tigi nottitaade heen ko ɓuri yaawde e accayde. Ɓe mbaɗi constat maɓɓe, enquête udditaama heen. Kanko noon o nawaama to hôpital Magatte Lô, omo tawe e juuɗe safrooɓe, tawi kadi koye soins intensifs. Haa jooni ko leydi Sénégal keɗoɗen e nder leegal Médina ngal Dakar. E nder Dakar ko yeeyooɓe brochette woni tigi kette tew batteɗe kala sahaa kay e kuɗi ene juuɗe kay, ko ɓeen tigi yeeyooɓe ɗin brochette aji noon ko kañumen tigi ɗiɗo e mumen mbiya teeɓa. Ɓe nanngira noon ko taweede kay eɓe kirsi ullundu, eɓe mbaɗi ɗum e sachet kay, tawi kadi wonno faandaare maɓɓe ko yiɗde huttude ullundu, ɓe mbaɗi ɗum kette kette, ɓe mbaɗi ɗum brochette aji, ɓe njeeya yimɓe ɓe toon to Médina. Ka caggal nde ɓe teeɓa noon, kanko tawraaɗo ullundu o holliri tigi wonde kay ullundu e hirsaandu ndu wona kay yiɗde waɗde brochette, alaa, ko holliri tigi wonde ko sirru makko, tawi kadi ko mystique woni tigi fétiche aji makko walla goɗɗum, ko ɗum tigi woni heen faandaare makko. Kono noon ɗiina haaluuji noon ngoonɗaani ɓeen enquêteur uji, hakkillaaji men kala nanngi kay wonde kala sahaa ko ɗum ɓe keewi warde, ko ullude ɓe kirsa ɗum, ɓe mbaɗa brochette aji, eɓe njeeya yimɓe. E oɗo sahaa jooni toon to Médina e nder Dakar, e oɗo sahaa jooni kala bittuɗo brochette kay, caggal kay nani kaaɗo haala miijito ko yaa taw wona teewu ŋeewo. Haa jooni habaruuji men ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal keɗoɗen haa jooni Farba Ngom ko député maire de Agnam tawateeɗo gila 27 lewru février e nder kaso mo Rebeuss, tawi o tuuma kay koko wiyetee détournement haalis keewɗo no feewi. Hujjikintooɓe makko noon ndenndino ngaluuji keewɗi, mbaɗi peeje kala ngam yiɗde kay hokkude mo ko wiyetee liberté provisoire, o waawa yaltude kaso kay. Jooni kadi justice o noon koko wi loppeta. Jooni kadi avocat ji makko ɓe kolliri tigi wonde Farba Ngom wona tigi kattanɗo to bannge cellal, o wona karɗo cellal, wona karɗo cellal e oɗo sahaa. Jooni kanko Farba Ngom ɓe kolliri wonde kay Farba Ngom e oɗo sahaa wona tigi karɗo cellal. Yiɗde maɓɓe noon e oɗo sahaa jooni, kamɓe hujjikintooɓe noon, yiɗde maɓɓe kay ko nde Farba Ngom waawa tigi yaltineede nder oɗon kaso, hakke tigi hay sinno ko liberté provisoire waawa yaltude e oɗon kaso. Ɓe mbaɗi ɗaɓɓaande noon faade kay e juge, mbele tigi on juge ne waawa ɗaccitde Farba e ndiina mbaadi. Juge o noon jaɓiniiɓe tigi waawde kay rokkude ɓe, tawi kadi ko fanniyanke, docteur fanniyanke, ko faati e fanniyanke ɓerɗe, woni ko wiyetee tigi cardiologue. On cardiologue noon ko professeur Alassane Mbaye, ko kañum tigi toɗɗa yo yaa kay waɗoya mo wiccite, ƴeewa so tawi cellal makko kay emo hattani wonde e nder kaso walla alaa. So tawi cellal ngal hattinaani, o waawa yaltude e kaso e oɗo sahaa. On paami tigi wonde kay destin Farba e oɗo sahaa woni tigi koye juuɗe oɗo biyeteeɗo professeur, tawi kadi ko professeur Alassane Mbaye, tawi kadi ko dowluɗo, ganndaaɗo ngarduɗo golle e to bannge cardiologie. Haa jooni habaruuji men ɗemngal Pulaar, sen ummiima toon to leydi Sénégal, ko to leydi Mali paaɗen. Alassane Abba ko kañum woni secrétaire général lannda dawrugol wiyetee ka CODEM. CODEM noon woni Convergence pour la démocratie, ko biyaaɗo teem noon omo tawe oɗo sahaa e nder kaso, biyeteeɗo Huseyni Amin Gindo, meeɗino wonde hoore jaagorɗe, ko kañum meeɗino wonde jaagorgal, ko kañum woni gardiiɗo lannda ka. O holliri heen mette makko mawɗe no feewi. O wi noon laamu ngu kay yiɗi e oɗo oɗo saaha joni ko hulɓinde kamɓe yimɓe dawrugol. O erima noon dendagal yimɓe dawrugol naaɓe kala nde ɓe dardoto kamɓe kala ɓe tamodira junggo e junggo walla bo e walla bo kamɓe foof noon wawde kay darade ha oɗo biteɗo Alassane Abba e dendagal yimɓe dawrugol nanggaɓe kala ha mbawa woppitede kay ha no hannirta ni. Alassane Abba noon nangga ko guila alkamisa 8 lewru mai hitande 2025. Ɓe tawa noon ko o tawa ko nder galle makko, ko toon ɓe nanguimo ɓe jaadi e makko. Ha joni ko leydi Mali keddoɗen, police, ɓe 2e arrondissement ɓe Sikasso ɓe teɓinoma gujjo dartunoɗo wujjude kay moto ji tampinnoɗo Sikasso naaɓe no fewi, ko joom moto o noon, joom moto ji en, kamɓe no joom moto ji en, omo wiye SF, omo yara duuɓi 26, o sakkitino wujjude noon ko moto goto to jeere mawde witende jeere Wayrema 1. Caggal nden nde o nanga, yimɓe ɗiɗo kadi mbawino portude plainte, wullitade kañum enne to toon to police to, wonde motoji mumen ngujjama, ɓe cifi motoji ɗi. Nden, police noon yeehi waɗede galle makko wicciri, ɓe tawi toon ɗin motoji ɗiɗi, tawi ko motoji gujjaɗi. E oɗo saaha joni o teɓama, omo tawe e juuɗe, e oɗo saaha joni omo tawe e juuɗe dadiɓe. Ha joni ko leydi Mali keddoɗen, maaro ene jeeya kay hande e ñamri ɓurndi kay satujinede, ɓurde wawde ñamede e nder falde Afrique de l'Ouest. Hande kay ko sohla e maaro kay kene yona yimɓe kay e oɗo saaha joni ko hunde tinde no fewi koye ndina mbadi noon. Ɓen tawi ko expert uji e oɗon fannu jeeyaɓe kay e nder 30 leydi, tawtede e nder Afrique de l'Ouest. Ɓe mbawino wadde pottital mabɓe toon, to Bamako, wonno mujibu ngal ɗon pottital noon toon to Bamako ko famminde kay Malinaɓe kay ha ɓuura tigui ƴellitade e ndema maaro. Ardi jonde nde noon, ko hoore jagorɗe laamu sabboɗo ndu, hono général Abdoulaye Maïga. Ɗum wonno ko guila ñande 5 lewru duujal mai 2025. Ndu ngeni noon tawtora dendagal dilloɓe e fannu rema maaro, remru maaro kala e nder Mali. Ha joni ko habruji men, demgal Pulaar, sen mima to leydi Mali ko to Gambi paaɗen, so leydi Gambi noon, justice mo Gambi, ɓe koliri tigi, wonde kay jaltugol aduna dadiɗo mo martabtoɗo woni o gradé, biyetenoɗo général Bora Koli, wonde kay ko ex o gradé, ex o cadre militaire, tawi kadi ko neɗɗo ɓattinoɗo Yaya Jammeh, enquête o noon holliri tigi, wonde mayde makko kay ko mayde naturel, woni tigi kay, wona omo wara, wona omo torla, ala ko mataw balɗe makko gasi tan o yalti aduna, hono no holliri kay rapport médecin légiste, tawi kadi, médecin légiste biyeteɗo Dawda Pati, mo weeɗi, taw kadi ko mo weeɗi, o weeɗi noon to bureau ji, joƴƴini rapport makko to bureau ji, président cour suprême, hoorejo juge o, hono biyeteɗo Hassan Ba Diallo, e kolliri tigi haydara tawaka kay e goski he kene holliri kay wonde ko torlaɗo walla tigi ko baraɗo. Ɗum noon firti tan mayde nde, ko mayde naturel, surtout noon général Bora Koli, ko yimɓe kay ɓurnoɓe ɓattade, Yaya Jammeh, gonnoɗo hoorejo leydi Gambi. Ha joni habruji men, ɗemgal Pulaar, sen ummima to leydi Gambi, ko to leydi Côte d'Ivoire paaɗen, balɗe ɗiɗi noon caggal kay nde o hollirno wonde o démissionni kay e gardigo landa, tawi ko landa ɓurka naywude kay e nder leydi leydi Côte d'Ivoire, landa wiyete ka PDCI, taw ka landa ko o fawi Boigny tafno, on woni Tidiane Thiam. Tidiane Thiam noon o suɓama kadi oɗo saaha joni, o wiyama tigi yo jokku, yo artu o jokka gardigo landa ka ko alarba hanki o noon 14 lewru duujal e nder congrès maɓɓe, tawi ko congrès décentralisé, moɓe pecci kay e nder 45 cité peccaɗi nder jokuli leydi he kala, kamɓe kala noon ɓe kelliri ɓe kawri tigi wonde ɓe jaadi kay ko kanko Tidiane Thiam, yo ardo landa ka, kanko foti ardade landa ka, saabu e nder temedere kala 99,77, cuuɓi kay ko kanko yo ardo ka noon landa, hay sinno kay hay goto ala mo ɗaftonirno, kono yimɓe hewɓe jalti kay hollirde kay ene jiiɗi yo ardo ka ɗon landa. Ha joni habruji men, ɗemgal Pulaar kedde Afrique, jabboɗen ko musidɗo men, sehil men Alassane Oumar Mbodj, gorko mo Sara Ndog. Alassane Oumar Mbodj, a salminama, a juurama. En calmiti dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV, kabaruji men ɓuuri tewtude e dongal Afrique ñalawma hande o. Puɗɗoɗen ko leydi Mali, toon de ardiɓe laamu Samporku ndu, ɓe jaltini hono décret e yowde e riwtude landaji e pelle dawrugol fof e nder wertago leydi Mali no didorno ɓe kadi hay jewte wonɗe hen e dente, ko fati kay e nder ndi ɗon mbaadi Burkina Faso pelle seɓɓitiɓe ɓeydi ñalguji mumen caggal Djibo joni ɓe jeni koto wuro noddirtego hono Diapaga. Côte d'Ivoire, on mennoɗo wonde, taw ko préfet mo Abidjan o biyeteɗo hono Vincent To Billere o beyyini, ko ƴamowo kadi e ardotoɓe leydi ndi e octobre paaɗo o. Gila noon 2020 ko teskaɗo, ko gorko dariɗo, ganduɗo kadi, leydi ndi. Ɗum noon wonande kadi, plateforme citoyen o, amo heewi kadi jullude hen no feewi. Ɗum noon ma won, jonte nanɗo ɓenni, ene wayi noon o wawi kay yaltude kay e deƴƴere, wiide kankone ko mbaɗo feere o wona taw ko candidat indépendant. Niger, toon de kañumne ko géant français, ko de l'uranium wawi kadi wona wadde. E ɗum noon ene wayno bayyini, kañumne e nder, taw ko bayyinago no gonno ñande talatare 13 lewru duuƴal 2025, wonde balɗe 8 caggal kay nde, bureau ji maɓɓe mbawi hono yanede toon ha ni, taw ko nder, lamorgo ngo ene wayno de ɗo ko Orano e wiide ko, caggal kay nde on directeur maɓɓe wawi kadi wono ittede e golle mum biyeteɗo o Ibrahima, taw kadi ko o Gurmo e oɗo saha de ɓe mbi wonde ene waɗani ɓe e taw kadi ko jakre no fewi e wawde kadi jogade kadi, miijoji mawɗi no fewi e wiide wonde oɗo haro o woni gila o itta ɗon ɓe ganda e oɗo saha haro to woni. RDC Congo ene wadde autorité ji ɗi kañumen ne mbawi wiide wonde mbaɗi erango e ɓen joom kalisaji en nde garata toon e ɗo nokkuji ɗo pétrole woni. Ene wayno de gila kay 2022, kamɓe noon ɓe mbawi noon noddude, kono noon ene wayno gouvernement o wawi hono rewtude e ngoɗon noddago. E oɗo saha noon ONG ji tawade ko guddi wondi e diwanuji ɗi mbawi hono wiide noon, ɗon ɗo bolokaji, ɗo pétrole o woni ɗo woni koye nokkuji taw kadi ko ɗin ko nokkuji denaɗe no fewi wonande toon, to bangge central leydi ndi. Ghali Abouba, ko ɗum de tonguɗon habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o, taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji, gorko mo Sandouk, ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji, golle ma jooɗi peewi. Ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique. Sa renaki noon ma denɗiraɓe ma ɓe kolira, wonde kay mataw ka balluɗo sohnajo o woyde kay caggal ustare e ƴeekum, tawi ko ƴeekirade moƴƴo wonno. Ɗum noon maɓe kollir ka balluɗo Hawwa Gaye, woyde kabaruji men, ɗemgal Pulaar, kabaruji men, Njoolam Jaɓiri koto leydi Palestine, paaɗen, to Cisjordanie occupé, armée leydi Israël waɗi toon opération mum kulɓiniɗo no feewi, ɓe mbari toon, yimɓe joyo. Ɗum ko alkamisa hande o to wuro witengo Tammun, tawatengo to rewo, Cisjordanie occupé toon, to Gaza kadi défense civile, Palestine holliri kay e nder ñalawma hande o tan e bombardement ji Israël mbaɗi toon to Gaza 82 neɗɗo kadi mbasi toon, pittali mumen, tawi ko fof ko jamboreɓe, tawi no fof ko jamboreɓe ɓe mbara noon ko toon, to rewo, bande de Gaza, to leydi Turquie paaɗen Volodymyr Zelensky, hoorejo leydi Ukraine, hoorejo leydi o yettima ñalawma hande o toon, to Ankara e nder leydi, Turquie. O addimo toon noon kay ko addimo toon noon, o ari toon noon, o joddima toon e ma o joddo toon noon e nando makko hono Recep Tayyip Erdogan, hoorejo leydi Turquie, addimo toon noon ko kaldigal kay hakkunde makko e laamu Russie no jam artiri toon, o warde sete timmude no feewi ene tijjeno toon noon, Vladimir Putin, hoorejo leydi, Russie, wondude e Donald Trump, hoorejo dowlaji denduɗe Amérique. Kono noon ɓeɗon ɗiɗo kala ngarani, Vladimir Putin noon, neldi toon ko délégation timmuɗo, délégation russe o noon yettima, toon to Istanbul, tawi ko ya mbadi kaldigal, no jam artiri hakkunde mabɓe, hakkunde Ukraine e leydi Russie. Volodymyr Zelensky noon, caggal kay nde o tini wonde, nde o tini tigi wonde hoorejo leydi Russie arani, kankone o holliri wonde kay o haali tan ko ɗon to Ankara, o nildi sete makko timmuɗo yo ya joddu e mabɓe toon to Istanbul, fof ko nder leydi Turquie, kaldigal kay no jam, dañira, no guerre dattori hakkunde mabɓe koto leydi France. Uddirten habaruji men oɗo saaha kala, justice, mo leydi France, koko wanno Nicolas Sarkozy, gonnoɗo men ɗo wonde hoorejo leydi ndi. Ko ɓe waɗannoɓe ko wiyete bracelet électronique woni jawo, taw ko jawo électronique, ngon jawo noon kala to wawi wonde nder jokli leydi ndi kadi, tawi justice o ne faye makko yitere, woni yitere kay on bracelet no woni ngon jawo. E ñalawma hande o noon o dañi fartan kay jawo ngo ittama, o ñawano noon ko lewru, o ñawano ko hitande, caggal kay nde jawo ngo o haɓɓi jawo ngo fodde lebbi tati. Alarba hande o noon, justice ƴetti tigui pellital ittandemo ngoɗon jawo ittama e oɗo saaha joni e juuɗe makko. Ene wayno tigui o fuɗɗima fofde, kenala lakkitare ha joni koto leydi France, paɗen, Daniel Biliandia, Daniel Bilalian, ko gonnoɗo jayndiyanke, tawi kadi ko dowlunoɗo fewi e journal France Télévision. O yaltinan noon, o yaltanno noon koye antenne biteɗo Antenne 2, walla to France 2 kala ko kanko kay, ko kanko kay yalti aduna. O yaltiri aduna noon ko duuɓi 78, ko alarba hanki o yalti aduna, ko ñalawma hande noon koreji makko jaltini, cakti, ustare nde o wonino kadi chef de service des sports de France Télévision. Musidɓe tedduɓe, gasi ha laaɓi ceer, ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte he ko musidɗo mon seydi mon Haali Abouba to karallagal ha joni min to banggue nata bo soja ko Saydou Abouba. Ene nangani en kaɓirɗe ha mbawana ene to Saydou Abou nangani en kaɓirɗe ha mbawana yiiden to banggue e YouTube. So tawi noon ko toon roɓiɗo kedde Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodja, gorko mo Sarandogo. Ketkimalaki jaam, yo jaam Allah jogomi jogo on.